weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takko sana yoni to tulde bani to nema to sunnatu to sinthiou ceerno to seeno to barkeyel kon takko sana yona toon to gurel fula to gurel woppa simbane fulɓe simbane mamoud to sinthiou pate pateru kabaruji meɗen coftal balli taw koye ɗemgal pular man fuɗɗoro toon to dowlaji afrique halenke ko fati e potite cehilagal man yaaha toon to dowlaji europe jaɓɓuɗen ceerno saydou abouba ko fati e toon to coupe de europe hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ma en hetto ceerno saydou abouba ma en hedde toon to dowlaji europe halenke ko fati sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas e goho poccite mabɓe no jokkita koko fati e qualification toon to kawguel wiyeteguel coupe de euro hitande ujunaje ɗiɗi e nogas bisimilla moon e kettuki wata goɗɗe joni joni ja innoɗen. jaam ñalle moon hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma ko mawbare 15 lewru yarkoma hitande ujunaje ɗiɗi e 19 kabaruji meɗen coftal balli taw koye ɗemgal pular ene mbirɗen en gardidi kabaruji fuɗɗorɗen ko toon to dowlaji afrique haalen kay ko fati e potite e cehilagal e kikiɗe hande noon toon to dowlaji afrique so yehi kay ha wattuji 19 yoni toon to dowlaji europe ɗum noon hawra toon to afrique banggue hirnangue sanga wattuji 17 ɗi fana e hojom ko leydi mauritanie kañum tigui jaɓɓoto leydi libye so yi noon ha wattuji nogas e goho yoni toon to dowlaji europe ɗum noon hawra toon to afrique banggue hirnangue sanga wattuji 19 ɗi fana e hojom ko leydi algérie kañum tigui jaɓɓoto leydi colombie kono wattu tan leydi maroc jaɓɓoto leydi gabon ɗen ɗon potite noon ko potite cehilagal toon to dowlaji afrique taw noon kadi ne wondi e ɗinɗon équipe aji toon to dowlaji windere sen imima toon to dowlaji afrique no mbirɗen e gardidi kabaruji meɗen coftal balli taw koye ɗemgal pular faɗen ko toon to dowlaji europe haaleke ko fate qualification coupe de euro hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ma en jaɓɓo ceerno saydou ba halmen potite hankin no jencudi ɗen ɗon potite yaari e kikiɗe hannde kadi potite no faɗa toon to dowlaji europe taw noon koko fati coupe de euro hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ceerno saydou abouba jaam ñallema yawur seydi diallo jaam ñalle moon hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique kabaruji men coftal balli jillotoɗenko toon to leyɗele europe kalen ko fate ɗaftodiral gam tawterede coupe d'europe joɓinteɗi ñande 12 juin ha 12 juillet e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas taw kadi yuɓinte koye nder 12 wuuro e nder leyɗele europe e kikiɗe hanki o e waktuji nogas no fawi hojomaji 45 pottite mbaɗimo groupe a taw kadi ko bulgarie jaɓɓino oɗo équipe mbiteɗo angleterre ko angleterre heeɓi fodde ɓe galle mabɓe loggi jeegom e wondude ndiga montenegro ko kañum yano ha toon to kosovo ko montenegro kay foola loggi ɗiɗi wondude e ndiga ko fati deggotiral ngal ko angleterre woni yesso jogade toɓɓe 15 république tchèque woni jogui toɓɓe 12 kosovo jogui toɓɓe 10 montenegro toɓɓe 3 bulgarie toɓɓe 3 ceerno saydou abouba toon to groupe b ko noon tigui seydi diallo ceerno oumar diallo ha joni gonɗen koye ɗoftodiral mo coupe d' europe 2020 e groupe b ko lituani ko kañum jaɓɓino serbie ko serbie heeɓi fondede galle mabɓe logui ɗiɗi wondude loggel gotel portugal ko kañum yilloyno ukraine ko ukraine heeɓi fonde portugal logui ɗiɗi e wondude loggel gotel ko fati e deggotiral ngal taw kadi komo groupe b ko ukraine ardi yesso jogade toɓɓe 19 portugal woni ɗimmo jogade toɓɓe 11 serbie woni tataɓo jogade toɓɓe 10 luxembourg woni nayamo jogade toɓɓe 4 lituani woni joyaɓo jogade toɓɓere wotere ceerno saydou abouba ha hande heddoɗen yafuɗon ceerno saydou abouba ha hande heddoɗen ko toon to dowlaji europe taw koko fate qualification coupe de euro hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ceerno saydou abouba en yahay toon to groupe f ko noon tigui seydi diallo ceerno oumar diallo jeeten ko toon to groupe f kaɗen pottiti jogoɗo yuɓɓineɗe kikiɗe hande o e waktuji nogas ne fawi hojomaji 45 taw kadi fati koye ɗaftodiral gam tawterede coupe d' europe juɓɓinteɗi ñande 12 juin ha 12 juillet e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e waktuji nogas ne fawi hojomaji 45 ko île féro kañum jaɓɓoto malte yantude ɓeɗo wiyeteɓe norvège kañum jeyata toon to roumanie espagne ko kañum yahata toon to suède yidde siftinde en ko fati deggotiral ngal ko espagne ardi yesso jogade toɓɓe 19 suède toɓɓe 14 roumanie toɓɓe 13 norvège toɓɓe 10 malte toɓɓe 3 e île féro haydara ala
ceerno Saydou Ba yehen toon to groupe D. ko noon tigi Seydi Diallo ko groupe D jaɓanten groupe D noon ko hannde joorde kikiiɗe hannde o e waktuuji nogas nde fewi hojomaji 45 ko Gibraltar ko kadi jabboto géorgie e ɓeeɗo wiyeteeɓe Irlande jaha toon to Suisse ko fati deggotiral ngal ko Danemark ardi yeeso jogaade toɓɓe 12 Irlande toɓɓe 12 Suisse toɓɓe 8 géorgie toɓɓe 5 Gibraltar haydara ala. ceerno Saydou Ba sakkitorɗen toon to groupe has ko toon leydi France tawete taw no wondi e leydi Turquie. ko noon tigi Seydi Diallo ceerno Oumar Diallo gonɗen koye groupe F e ñamgu jeeteɗijo ko fati ɗaftodiral ngam tawtoreede coupe d'Europe. France ko kañum jaɓino Turquie e kikiiɗe hanki ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel andol ko kañum yano ha toon to Islande ko Islande fooli bilogi ɗiɗi e wondude e ndiga Moldavie ko kañum jaɓino Albanie ko Albanie heeɓi forde Moldavie bilogi 4 e wondude e ndiga ko fati e deggotiral ngal ha joni ko ɓeeɗo wiyeteɓe Turquie ko kañumen gardi yeeso jogade toɓɓe 18 France rewi hen toɓɓe 19 jafoɗon Turquie toɓɓe 19 France toɓɓe 19 kañum woni ɗimmo Islande toɓɓe 15 Albanie toɓɓe 12 Andorre toɓɓe 3 Moldavie toɓɓe 3 musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓe fulɓe andu diine makko ɗum ɗo wonno kabaruji men ko fate coftal balɗe ko musidɗo moon guiɗo moon ɗum Saydou Abouba ngaw weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma. ceerno Saydou Abouba Allah jarama toon to dowlaji Europe heɗoɗen haalen kay ko fati e qualification taw ko coupe de euro hitande ujunaje 2 taw ko yareteɓe duuɓi 21 e kikiɗan kim pottite jokkina hakkude république mbo Tchèque kañum tigui jaɓino Escossi ngal ɗon pottal ko ndiga e ndiga Finlande kañum tigui jaɓino Danemark ko Danemark noon fooli Finlande baliyel gotel wondude e ndiga ha hande noon ko toon to dowlaji Europe heɗoɗen taw koko fati e sukaɓe yareteɓe duuɓi 21 leydi Arménie kañum tigui jaɓino leydi Italie ko leydi Italie noon fooliɓe baliyel gotel wondude ndiga San Marino kañum tigui jaɓino leydi Croatie ko Croatie fooli San Marino balluji 7 wondude ndiga Roumanie kañum tigui jaɓino Irlande del Nord ko Irlande noon foola kay baluji 3 wondude e ndiga e kikiɗande noon toon to Europe taw noon ko fati e qualification kawguel o wiyetengel coupe de euro hitande ujunaje 2 e wonande sukaɓe yareteɓe duuɓi 21 e kikiɗande noon potite ne jokki toon Cypre kañum tigui jaɓino Biélorussie ko gotel e gotel Macédoine del Nord kañum tigui jaɓino Kazakhstan ko gotel e gotel e oɗo sangata halten ɗo ko Islande kañum tigui jaaɓi Irlande ngal noon pottal ngal yaare e dawal ɗiɗaɓal taw ko hojomaji 56 ko ɓeɗo wiyeteɓe Islande kañum tigui heeɓi taw nannude hen baliyel gotel wondude ndiga Lituanie kañum jaaɓi Bulgarie heeɓi yaare hojomaji 66 kono hay goto loggan goɗɗo Azerbaïdjan ko kañum tigui jaaɓi leydi Suisse ngal ɗon pottal noy ngal yaare hojomaji 26 taw koye dawal gadnal hay goto loggan goɗɗo o Bostonie kañum tigui jaaɓi leydi Allemagne ngal ɗon pottal kayne yaare hojomaji 25 hay goto loggan goɗɗo Pologne ko kañum tigui jaaɓi leydi Serbie ngal ɗon pottal ne kay koye hojomaji 25 ngal woni yaare taw ko dawal gadnal hay goto loggan goɗɗo Estonie kañum tigui jaaɓi leydi Russie ngal ɗon pottal ko hojomaji 10 ngal woni e yarede hay goto loggan goɗɗo so yiya wattuji 18 fawi hojomaji 30 toon to dowlaji Europe ma Norvège jaɓɓo leydi Pays-Bas so yi noon ha wattuji 18 fawi hojomaji 35 ma potital gotal kadi fettu hakkude Israël kañum tigui jaɓɓoto Isla Féroé so yiya wattuji 18 fawi hojomaji 45 ko Monténégro kañum tigui jaɓɓoto leydi Espagne so yi noon ha wattuji 19 e wattuji 20 ma pottite jokku wattuji 19 ko leydi Albanie kañum tigui jaɓɓoto Kosovo Luxembourg jaɓɓo leydi Suède ɓeɗo wiyeteɓe Belgique ko kañum tigui jaɓɓoto Moldavie ngal ɗon pottal noon watta ko sanga wattuji 20 ɗi fawana e hojom leydi Angleterre ko kañum tigui jaɓɓoto Austrie ngal ɗon pottal watta ko sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 e kikiɗande noon ɓen ɗon sukaɓe yareteɓe duuɓi 21 uddat toon pottiɗe ko hakkude ɓeɗo wiyeteɓe Slovaquie kañum tigui jaɓɓoto leydi France ngal ɗon pottal noon nga watta kay ko sanga wattuji 21 ɗi fawana hay hojom e wonande toon to dowlaji Europe. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗum ɗo tigui woni kabaruji coftal balɗe ɗi gowmu coftal balɗe mbo weltare ɓiɓɓe fulɓe rennano e kikiɗe hande o toon to jencudi ko fati e coupe de euro hitande ujunaje 2 ko ceerno Saydou Abouba e pottite poɗɗe wadde toon e kikiɗe hande ko ceerno Saydou Abouba yesso haalire ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Oumar Demel Diallo kettuki malaki jaam e jaam gueɗo hirane